Wanndiraaɓe, haa hannde e ndee ɗoo jonnde nde min njooɗii, miɗen ngondi ɗoo hannde e Kisima Kamara. Kamara. Min ngartii hoɗde ɗoo jooni he ɓoggol Seegalaare, Pullo Segu Bambara e Konaari. Hoko ɗum firtata aduna? Kamara. So a ƴettii yettoode neɗɗo o weltaaki, hay so a ƴettiima mo o looftaa. Manjurgo jammam caaƴaali wenndogo hatta ɗawata bonnata jikka ñamaka lay ñaagotooɗo. Kooro Ramadan koɗanteeɗo kolli ngokkitirooɗo fii sabilillahi wa rasulihi. Kala ko ronaaka nafata, ko ronaaka tiiɗaani, aduna ko ndonu. Ngati aduna ene wayi hono no cinéma, huunde fof ko gollaaka, alaa filmi. Kamara Jaw Waali, jam ñalli, jam yiri. Ko heewi ɗi wiye noon, ɓe mbiya jam tan, ta jam waɗi saɗi yiyeede. Waali no heewi yiyeede e galle, hoko saɗi jam? Miɗen ngarta e haalgol jinnaaɓe Kisima Kamara. Gila to jinnaaɗo gorko, haa e neeneeji makko. Kanko Kisima Kamara, jinnaaɓe makko. Gila to baaba makko. On wiyetenoo Isa Kamara. So ɗum yawtii, noddiiɗo Fatimata Fisiru e Mariama Fisiru. To bannge rewɓe makko, mawɗo suudu o, on woni Mahulle Jaamike e Takko Jaamike e Takko Fisiru e Maari Siise e Mariama Njaay. Ko moƴƴi e bannda konnguɗi tati, teemedere sanndu hoɗdu. Kamara. E ɗum ɓoggol Seegalaare o. Meeɗi waɗde ñalngu gooto. Miɗo haala ɗo haala taariika Umar Aan. Kanko Umar Aan, o wonnoo ko Fuuta Tooro. O woni duuɓi 7. Kala ɗo o meeɗnoo haɓde e ɓiɗɗo gorko, kanko gañi, kanko fooli. Hitaande ko timmini ɗum duuɓi 7, omo nana innde Umar e Sama Donde e nder Maasina. Mbo wii ko maa mbo hoɗo yo Umar e Sama Donde mbo yiira ɗum gite, wota no oon maayi. Ɗo mbo yiyaani ɗum, wota mo maayɗo oon yiyaani mo. Kamɓe fof ɓe nanondiri duhooli. Kanko Umar Aan mbo immii Fuuta Tooro, o naatti e leydi Mali. Hoto mo nattiri e leydi Mali ɗo wiyetee ɗo Kaayi. Mo immii Kaayi, o yahi Kati. O immii Kati, mo natti Ñaarila e nder Bamako. O immii Ñaarila Bamako, mo yahi Kulikoro. Mo immii Kulikoro, o yahi ɗo wiyetee Jaykura. Ñande mo yottii Jaykura, o watti lamndaade ɓe hoto Omar Samba Donde yiyetee e nder leydi ndi, e nder Masina. Ɓe mbii mo, a yahat haa to wiyetee to Tenenku. Gorko mo nanɗaa ene yiyee Buubu Arɗo, si naa on njiiɗaa, a anndataa résultat Omar Samba Donde, hono mo yiiretee. Mo immii noon, ñande mo yottii Neene, nde Buubu Arɗo Galo soynii pullo gorko ene jooɗii e ndimaangu. Mo anndi mo yiidi e gorko tedduɗo, mo yiidi e gorko mbaawɗo, mo yiidi e gorko kelndeejo. Mo yehi haa mo yottii. Mo jippi e puccu o, o totta place mo jooɗii, mo rokkondiri e Buubu junngo. Ɓe njettondiri haa saɗi o joofi. O wi ɗum teddungal ma. Ko ɗo woni Neene? O wi mo ko ɗo woni Neene. Mo wi ɗum min de laawol am ko jam wonaa tan. Mino nana pullo gorko biyeteeɗo Umar El Samba Donde o. Min ngalan noon mbiyeteemi ko Umar Aan. Mino jeyaa Fuuta Tooro. Hikka timminmi duuɓi 7 e nder istuwaaruuji aduna, taariikuuji. Kala mo mennoomi haɓde ko min wari ɗum. Ƴeftumi puccu mum moƴƴo, ngokkumi ñeeñɗo ko barkinoroowo. Ɗum noon addi mi, miɗo yiɗi yiide biyeteeɗo Umar Samba Donde, wota mi maayi mi yiyaani mo, wota mo maayi o yiyaani kam. Buubu Arɗo Galo o jali. Mo wi ɗum a noddi gorko cuuso reedu, a noddi dokkaaɗo Nasuru wolde, taanum subaka. So subaka tawtorii ɗum baasi Allah naa ɗum aduna. Tinno mbaalanaa kam ɗo jemma gooto. Janngo subaka so weetii dawa mbaaloyaa ɗo wiyetee ɗo Gundaga Mawnde. Gorko ɗum wiyee Gelaaji Hampaate Boɗeejo, mbaalanaa mo ɗon. Wata naatiri Bañngara jemma de. So a naatiri Bañngara jemma, a fillantaako ɗum goɗɗo. On ñande ko ɗon ɓe mbaali yewtude. Yewtere maɓɓe fof, seeɗa fof o ruttita konngol ngol e batte Umar El Samba Donde. Buubu Arɗo Galo jala. Mo wiya ɗum a noddi ɗon gorko cuuso baru. Umar El Samba Donde ko gorko dokkaaɗo. Kañum wiyetee joom Nasuru wolde, taanum subaka, so subaka tawtorii ɗum baasi Allah naa ɗum. E a noddi gorko cuuso. Ɓe leli haa subaka Allah weeti. Heedo wallu haa ɓe kaciri ka kaciraaji ɗe timmi, ɓe mbaɗi du'a o. Mo inni mo heƴi e puccu makko, mo totti waajiɓe junngo. O inni Allah, o inni Gundaga Mawnde. Mo yahi, mo yotti, mo tawi Gelaajo Hampaate Boɗeejo ɗi bata e hoɗane ngol ɓoggol Segalaare, pullo Segu Bambara e Konaare. Hoko aduna mbo wiya pullo Segu Bambara e Konaare? So mo arino e nokku, taa ko Bambarankooɓe koɗi ɗoon, o wiya ɓeen kanko o nanta Bambarankoore. So mo arino ɗo Fulɓe koɗi, mo wiya mo nanta Pulaar. Ɓe mbatti wiide mo aan kam jooni ko a pullo Segu Bambara e Konaare. Eey, wallahi, Camara. Camara. So mi hoɗi ɓoggol Segalaare, noddi ɗo giɗo am, gorko pullo. On ko daro e baɗo nder Serekunda, ɓe mbiyatno ɗum Samba. Ɗum woni Samba Suuna Ba. Ko waawde weli, so mbaawde ene waɗa, tan donkuɗo ene tampi. Mbeɗa wondi ɗo he mbo wonaa rokka nimsa. Cewɗo korle muusa lataade. Mo haalta ko watta cewɗo korle muusa lataade. Kulaaɗo koolaaɗo dokkaaɗo donkanaaɗo. Hetto ɓoggol sekelaare. On wattu noon, nde mbo yehi haa mbo feewi Hamdallaay, mo lamndii Hamdallaay, hongol laawol yahata Gundaka, ɓe mbatti mbo e laawol. O yahi Tiro Tirondi. O yahi Jaykura. Mo ari haa mo yettii he nder Gundaka mawnde. Mo soyni cuuɗi ɗi tan mbo yi caali, gelaajo Hampaate Boɗeejo ki. Mo anndi ko ɗo tigi woni galle gelaajo ɗe. Mo arde puccu o haa mbo heddori galle o meetruuji 6. Sukaaɓe gelaajo ɓe ngarti, ɓe pirti puccu o, ɓe kaɓɓi ɗum baŋŋe. Ɓe nanngi puccu o, ɓe teddini mbo, ɓe jippinayi mbo. Mo ari haa mo yottani gelaajo, ɓe mbaddi saɗi o haa saɗi o joofi. Mo wi ɗum gelaajo, gelaajo wi mo naam, o wi min kay laawol am ko gootol tan. Koyngal ngal wonaa tan. Ko pullo gorko gooto miɗo nana ɗum, ɗi wiyee Umar Wele Sama Donde. Kañum jinmi yiirude gite, wota mi maay mi yiyaani ɗum. Njeyaami noon ko Fuuta Tooro. Mbo wi ɗum hoto njeyɗaa e Fuuta? O wi ɗum Gede. O wi hono mbiyeteɗaa? O wi mbiyeteemi ko Umar Aan. Gelaajo wi mo mi ɓooyi nande innde ma. Kono a noddi gorko cuuso. A noddi dokkaaɗo wolde. Kañum wiyetenoo taanum subaka. So subaka tawtorii ɗum, baasi alanaa ɗum. A noddi gorko mbaawɗo worɓe, ko ne a noddi gorko bakkiliiɗo. Mo wi tinnoɗaa mbaalaa ɗo hannde, janngo subaka so en kaccitiima, ɓaŋaa ndimaagu ma njahaa naattaa Bañigara. Wota naattir ɗum jemma de, so a naattirii Bañigara jemma, a fillotaako. Bañigara naattirtaake jemma. Ɓe kaalanaani ma ɗum to laawol? Mbo wi ɓe kaalanii kam ɗum to laawol. On ñande ɓe mbaali ɗon yewtere maɓɓe nde fof ko kabaaru Umar e Sama Donde, eɓe pillo tan. Haa janngo subaka mum weeti. Mo ƴefti puccu makko. Mo totti jamaa o junngo. Haa ɓe pooti. Mo inni Allah, mo inni Bañigara. Nattugol mo Bañigara, tawi on wattu ko 10 heures woni. Mo sawri ɗon e mawɗo debbo gooto. Mo ngannduɗaa alaa hiraande, alaa bottaari, alaa kajiraari. Mawɗo debbo o yii puccu ko o waɗɗi ko, mo laari koyɗe puccu ɗe. Mo laari gorko o ɗo jooɗi ɗo e puccu he, mo wi ɗum an kay, hoto njeeɗaa? O wi njeeyami ko Fuuta Tooro. Mo wi ɗum tinno yaltanam galle am, sabu an a wonaa koɗo sabi Allah. On wii mo neene, wasteese. Min mi anndaa ɗo hay gooto, Allah addi kam haa e nder galle ma. Mbiɗa yiɗi njaafoɗaa mi, accanaa mi hakke, mi jippoo ɗo, hay gooto alaa mo nganndumi e nder wuro. Mo ƴefti heen mengelle kaŋŋe, fodde joyi, mo totti mawɗo debbo, o wi ɗum nanngu ɗo ƴakkiraa oroore. Mo wi ɗum nanngu ɗo ƴakkiraa oroore. Ngaccanaa mi hakke, hay gooto mi anndaa ɗo nder wuro ɗo. Mawɗo debbo o wi mo bisimilla baaba. Ko enen poti ɗo galle ɗo, baasi fof alaa heen. Bisimilla ma baaba. Jawdi woni fof. Ɓe njooɗii, eɓe njewta. Tan mbo wi mawɗo debbo o, est-ce que goonga ko ɗo woni Bañigara? O wi ko ɗo woni Bañigara. Mbo wi min, min o faalanno yiide galle Umar Eli Samba Donde ɗe, heɗo mbo ñallata ɗo. Tan maw debbo o wi mo, "Subhanallahi Allah. Immo, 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 tinno yaltanam galle am o. Anna annda Umar Eli Samba Donde mo noddetaake e galle janano. Immo yaltanam galle o, gila mi wiyaani ma bisimilla, mi wiima a wonaa goɗɗo sabi Allah. Ɗo noddata Umar Eli Samba Donde. Immo, immo." Mo wi maw debbo o wa seeso, immo mi watta. O yalti min kelleeji 15 kaŋŋe, mo rokki maw debbo o, wi ɗum nanngu ɗo ƴakkira ɗo. Accanaaka ma hakkille, mi haalta haala Umar Eli Samba Donde jooni. Mi yiɗno tan kollaami ɗo mo woni. O wi, "Hay so ndokkuɗaami hoore ma, hay so ndokkuɗaami kala ko tagaaka aduna, mi waawaa hollude ma galle makko. Immoɗaa noon njehen, njaltanaa kam galle o, mi holla ma ɗo mo ñallata ɗo mi fofto." O wi, "Njehen hollam ɗo mo ñallata." Ɓe njimmi toon. Mo addi ɗum haa ɗo caali cuusal Bañigara ɗo. Kiin caali. Worɓe Bañigara ɓe fof ko ɗoon ɓe ngonno, ɗoon ɓe ñallanno. Kala jaambaar gorko ko ɗoon ɓe ñallanno. Dono Isa Kamara, hetto ɓoggi hoddu. Ɓe mbiyano ɗum Kisima Kamara. En nduttiima to jinnaaɓe rewɓe. Ɓeen ngoni jinnaaɓe makko rewɓe. Woni Fatimata Fisiru e Mariama Fisiru. Omo wondi e garanke makko gooto, oon gollata ɗo takko damal makko ɗo. Neɗɗo moƴƴo. Noddiiɗo Mawulle Jaamije e Maari Siise e Takko Fisiru e Mariama Njaay. Oɗo banda e nder koɗu ngu am Gambi ko o woni mbaynordi hakkunde am e Kisima Kamara. Jeyaaɗo Julaŋel Fanta. Kisima no waari. Ke to ko ɗum seegalaare, Kumba Cilaama ka a bona dangi. A galla kala. Giɗo Samba Sabali. A Balka. No wari. Bammanna ko anin ciye. Allah ka dem se balo. Mbiye kabuke. Fulɓe mbi meere heɓta innde, bamana ko ga sande tokosoro, barade basoro, Kamara. E kanko nin ka men. Woni ye juru naani ye. Ate fo dangade ye. Ate fo malangole ye. Ni juru naani ye. Kuni horo ñiwde kadi. Kamara. Kamara kay min mbise ka salli, jimi nak salli. Kamara ni hina. Kamara ni nafa. Kamara kay min mbise ka bolo bula poji kono ka jengi bamba ɗo nafa. Ani je. Caali ɗo e nder Masina Bañera. O naɓi mbo haa o holli mbo caali ki, o wii mo, a yii doygal hakkundewal ngal. Ko ɗo Umar e Sama Donde jooɗto, wota lamɗo hay gooto. Yaa jooɗo e ngal doygal ɓaaroɗaa ngal. Wota heɓ. Kanko Umar Aan mbo yahi mbo jooɗi e doygal hakkundewal ngal, mbo jooɗi mbo ɓaari ngal, mbo heppaani. Ko minitaaji 5 ɗum heɓi, tan mbo yi Ceerno Baylaaɗi ara. On ko gorko cuusoreedo e nder Masina. Ina daasa arde wutteeji wolo. Ɓanndu makko fof ɗi waɗi ŋaccuuji. Hakke ko pullo gorko o paɗi. Nde on ari haa faandi mbo. On soyni mo tan ɓernde mum taƴi. Anndi tanaa naati. Mo anndaa Umar e Sama Donde on naati e leydi ndi. Mo wi koɗo, "Salaamu aleykum." Umaru Aan salmitii mo. O wi saɗi. Tanaa alaa. No mbaɗɗaa? Koɗo jam woni e ma? O wi hoto musidɗo jeyaa? O wi jeyaami ko Fuuta Tooro. O wi wallaahi. Mbo wi anndi ko aan wiyetee Umaru Sama Donde na? O wi subhanallah, a noddi gorko cuusoreedo. Min mi wonaa Umaru Wel. A noddi ɗo gorko dokkaaɗo wolde. Kañum wiyetee taanum subaka, so subaka tawtorii ɗum mbaasi alanaa ɗum. Ko woni a noddi kaŋŋe worɓe? Min mi wonaa Umaru de. O wi hono aan mbiyeteɗaa? O wi ko min wiyetee Umaru Aan. He, o wi jooɗo tan. Wota lamɗo ko heddii goɗɗo. Ay doygal ɗo jooɗɗaa ɗo, ɗo woni doygal makko. Wota lamɗo hay gooto. O ara ɗo tawi ɗoon. Min nde taw mi aɗa jooɗi e doygal ngal, aɗa ɓaari ngal, mi anndi ko koɗo. Mo wonaa koɗo jooɗtaako e ngal doygal. Bisimilla ma. Ɗo ɓe jooɗi ɗo, yi Siidi no ara, Siidi Mbocce. On ne ɗi daasa arde wuteeji wala ɗi wakki ɗiɗiwal ngal mankata, ɗum woni fetel ɗo. Ɗi lukiti fanji ɗi, ɗum woni jaasiije ɗe. On ari haa yottanii mbo, salmini mbo haa saɗi o joofi. Mbo wi no mbaɗɗaa tanaa alaa. Aan hoto jeeɗaa? O wi mbiyetee mi ko Umaru Aan. O wi hoto jeeɗaa? O wi Fuuta Tooro, o wi mi jaɓi. O wi an kala ko aan woni Umaru e Sama Donde na? O wi ɗum subhanallah, min mi wonaa Umaru. Allah dandam, mi wonaani Umaru dey. Miɗo yiɗi wonde Umaru kono mi wonaa Umaru. Bisimilla ma tan. Ay ɗo jooɗɗaa aɗa faɗi mo ɗo, wota heɓ. Ɗoon Umaru e Sama Donde tawata ma. Wota heɓ. On kadi jooɗoyi to doygal mum ɗo. Ko noon jaamareeɓe Masina ɓe ngardi par neɗɗo gooto gooto. Gooto gooto, ɓe 330 e yimɓe tato ɓe haa ɓe keewi caali ki. Ɓe njooɗi haa huunde juuti. Ɓooyaani tan ɓe nani lowannde gidi to nder cuuɗi to. Caali ki piiwi, ah, Umaru e Sama Donde fokkiti. Mo ari haa lerinde saare ɗo, o waɗi fiyannde giɗi. Ɓe mbi Umaru e Sama Donde ɓattiima caali ki. Mbo ari. Umaru Aan soyni gorko, ena ara, gorkel daɓɓel, luggungel gite, yaajungel gaɓɓuɗe, toowngel tiinde, ɗi daasa arde wutteeji wolo, ɗi ƴakka goro kecco. Mo ari haa mo yottii caali ki, mo soyni gorko o, ɗi jooɗii ɗo doygal ngal mo jooɗtoo ɗo. Hakkille o jaakili. Hoto o neɗɗo iwata jooɗtooɗo e doygal Umaru e Sama Donde e nder naange aduna wo naange nge. He mo anndi o koɗo to iwotooɗi woɗɗi. Mo wi ɗum saɗi, no mbaɗɗaa, tana alaa. Hoto aan jeeɗaa? O wi jeyaami ko Fuuta Tooro. O wi hoto aan jeeɗaa? O wi hono mbiyeteɗaa? O wi mbiyeteemi ko Umaru e Sama Donde. Mbo wi anndi ko aan wiyetee. Mo lamndii koɗo o, hono mbiyeteɗaa? O wi mbo ko min wiyetee Umaru Aan. Umaru Aan wi mo, an kala ko aan wiyetee Umaru e Sama Donde? O wi wallahi min woni Umaru e Sama Donde. O wi an kadi accu fijirde wonaani hakkunde men. Umaru Aan wi mo ni. Mo wi ɗum ko waɗi mbiɗa ko fijirde woni hakkunde meɗen? Mo wi Umaru e Sama Donde mo nananmi o. Mati ko aan woni on? O wi, wallahi ko min woni on. O wi, accu fijirde wona hakkunde men. O wi, ko waɗi mbiɗa wona min woni Umar e Samba Donde? O wi, aan aɗa famɗi trop, mbiɗa waawi wattude ma e jiifa am min Umaru Aan. Mi ñalla haɓeede tawa mi tinaani so goɗɗum ina to jiifa am to. Ko ɗon Umar e Samba Donde weddi ɗiɗiwal mum ngal, ɗum woni fetel ɗon. Ngal waɗi fiyande to dow, ngal arti e junngo he, ngal waɗi fiyande. Mbo wi so jam ñalli e nder Banjigara, ya wota mi ñalluɗo jam ñalli. So jam ñalli e caali cuusal Banjigara, min Umar e Samba Donde, Allah dandu jam ñalluɗo ñallumi aduna. Mbo wi Umaru Aan, hoto jippiɗa? O wi jippimi ko to. O wi mo imma, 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 jehi, imma. Ɓe njaadi to mo jippi to. Mo firtoy tan puccu on o, mo naɓi to galle makko. Mo hisani ɗum tatiri. Seeɗa fof mo laara ɗum, mo dimba ɓanndu ndu, mo wiya ɗum ko aan woni Umar e Samba Donde. O wi wallahi ko min woni Umar e Samba Donde. Umaru Aan wi mo min mi jaɓaali ɗum fewi. Balɗe tati ko e nden yewtere tan ɓe ngoni. Nde wonno Umaruyel Samba Donde ko gorko dokkaaɗo. O ɓaŋi, o hoyɗi koyɗol jemma, laamɗo Moosinko biyeteeɗo Mooganaago o, ɗo yiɗi arde kippu ngu e nder Banjagara Mali. O hoyɗi ɗum jemma tan, o filñiti ɗo dow mballi to haa o saami e leydi. O jali. Umaru Aan wi mo, tokara, ko jalata? O wi mo, gila mi jibina, mi meeɗa jalde ko moƴƴi. Mi hoyɗi koyɗol ko firtotaako. Banjagara e jogori heɓde kippu ngu. Laamɗo biyeteeɗo Mooganaago ko Moosinkooɓe laamɗo mum. Ina arana saare nde ɗi waɗa kippu ngu. Ngol laawol annda so ko min woni Umar e Samba Donde. On wattu. Ko weeti bimbi ko tan, leetere o ari haa yottanii mo wonde mo Mooganaago wii, ñande aset aroowo ena jogori adde waɗde histoire e nder saare Banjagara. Mbo heɓta saare nde, mbo heɓta leydi ndi, ɗum tan woni tago makko. Haa jooni ko Moosinkooɓe njeyi. Mo totti Umaruyel Aan leetere o, on janngi haa gayni, o jali. O wi, awa jooni ganndal hollire. Ngol laawol mi holla on, onon worɓe Banjagara ɓe. Mi wiyaani worɓe ngalaa Banjagara, kono ngol laawol mi holla on. Hoko wi'imi Umaru Aan? On ñande weeti samedi. Kende saare o fof waɗi pucci. Lamɗo Moosinke o, ko wuluure neɗɗo mbo ardi, mbaɗɓe koyɗe e mbaɗɓiiɓe pucci. Ko wuluure neɗɗo hawri. Hakke ko mo heewi yimɓe. Te Moosinkooɓe alaa ko ɓe poti, alaa ko ɓe poti suyde deedi. So ɓen kaɓoye ɓe naɓora falle. Neɗɗo kala haɓɓe gaarawol falle. Feŋane paagal, gaarawol falle ngol haɓɓe e paagal nde. So gaarawol ngol taƴi, janngo alaa to cuyta haalde. Haala cuusal reedu wiye an immo ɗo. Haa mbo maamum gaarawol mum falle men no taƴe to wolde kaari. Kamɓe ko ɗum ɓe mbattata. Nde aset o weeti, Umar e Samba Donde e Umaru Aan ɓe pari. Ɓe nginni Allah, ɓe nginni to Keneji to, ɓe njehi taw to Bolongaaru to. To worɓe suuɓe ɓe kawrita de pewja to. Fetalaaji ɗi pecca, gooto kala rokka fetalaaji mum. Gooto fof ɓiltana faŋeeji mum rokka. Kala mo meeɗa heɓde kaɓorgal, ɗi jogii cuuɗi keewɗi e nder Banjagara, ɗiin ko peewnaaɗi.